kay ƴettiɗo sa mbiɗa aɗa yaha yaade holto a wiyani aɗa hoota kotoɗam koye ko a wiye boye laawi nayi tan amadou gonɗa yaadu lawani noon aɗa yeewi lawani nappannoma tan yi amadou an joni wowtima wallahi wowtima min gila gadda sa pokkuɗa ganduma yaata sinon yahano somi andi fukkata continue yo salamu aleykum waleykum salam ñallejo Mamadou mbaɗa e tampere mbaɗa e tampere Mamadou mbaɗa wona ka baɗɗo sok o ala ko kaka hôpital mi wi ko miɗo yawno okkurgon ƴiiƴam wonti jaam wonti jam Allah serrima e mine wonti jaam mbaɗɗa e tampere an aɗa jogui ƴiiƴam madame ba guiɗen mi ari guiɗen ɗo musla bama ayide ala no Allah wawira kono waɗirta tun woodi wallay ko gonga ko labtare kam yeyi okkirgol ƴiiƴam toon ko toon dey Allah waɗi donc ɗum ɗo fof heeɓi toon eyi way kadi ɗum ɗo musali keɗa yaari makiti mi haali taw hari on accani ɗo fus walla ayide ɗo de kala labta an toon Allah waɗi no wonirta noon ɓayɗa andi ala no Allah wawira awa hande kay Allah ari gonga wallahi joni no ɗon femmi yaw ka makiti sodne ay moƴƴina huntade moƴƴi ɓayɗa andi ceernoɓe no ɗo ɓe fof en fof yumtude en fof nde wotere ka nde wotere ala probléme defay ha moƴƴa si Allah jaaɓi onto ɓeeɗo mi yahi ay ɓe waynaki to a her ɓe takkiti seeɗa ayide o koko yiyata ɗo guiɗo ɓay Allah kono mi wirma noon Allah ɗanaki Allah kay ɗanaki ko musidɗo an wonɗo ha ɗo e Paris o noddilan France Diang o noddilan téléphone o inni woni vraiment ɓayɗa renti suuma noon miɗo andi a sella mi naɓanama ɗon ko fandi o ko ɗumannoɗa addallan o 100 000 ɗo joni noon mi soodi 10 000 on ɗum ɗo joni noon naɓa 20 000 ka makiri ɗiga débrouille en oɗo koyen duwantomo to non ko fansuɓen ko fansuɓen ko buuɗi moƴƴano joni waɗ ɗum ɗon hande mi defante ha moƴƴa si Allah jaaɓi mi seeɓa koko wowi guiɗa koko wowi ko wowi awa gasino woni neɗɗo a hettoto kandi so gasi yo min ɗum fof ɓuuri musde Amadou mi natti wawde mi jottoɗo mi natti wawde joni mbimi an pourquoi nana salamu aleykum kam mbiya garɓa kam mbiya kam ndiha a yiyani kalis mo yaltino mate yani kalis Mamadou yaltino min pour min ko kamɓe tottiba kalis o joni kono noon butolon ɓolon hay ñamde baddane ɓata hoorani ala Amadou koor kam ka mi natti wawde jokki mi natti mbaɗa yiile Amadou ceerno modi woto bollo korko ma guel ɗo butanel bonel ɓeyda hoore men ɗum billahi ɓeydata yiilede a ñamani mbaɗan ma e Amadou mbaɗan ma e neɗɗo ala sandis kam ɓuumno goddol mum seeɗa min wona ɗum muusi min muusimi foof ko en keɓani ɓuuri ko a woɓani aɗa anani ko wi sa 10 jeehɗo en kay jetten Allah tawi piyaka bo kono andene ceerno modi teyi teyde no moƴƴi neɗɗo min sa garɓitano Allah seedi mi yata ko jibinama ko meeɗa rokkide ƴiiƴam Amadou notomi gay noon hoto ƴetto affaire o fof pawa ɗum e doom Amadou kalis o enen ɗiɗon jiidi ɗum a yiyani buus fruit hana jehen ñagoɗen Mamadou fruit jehen ñagoɗen mo fruit jibinami ko handam goo mbaɗɗa kam trompé ceerno modi teyde no haala neɗɗo kono koye ndiyam ɓuuri moƴƴude anani Amadou enen fof torompi way ha hande en dañi hen Allah wona en dokkiri ƴiiƴam en dañi hen Allah teyde no wiye ndiyam kono koye neɗɗo ɓuuri moƴƴude neɗɗo yo teey eɗen mbawno ñukkinade ha ganden kalis o taw ko ɗo walla ko oɗo est ce que ko oɗo poste de santé ça est ce que ko oɗo ɗo de hayso wona o poste de santé min kam mi natti wawde rokkirde min kam gayni ƴiiƴam am gasi tak ndiyam de keddorani ɗo ɗam yono o ñan omo mbadden hen se tan la ilaha illa an ɓuuri kam poids Amadou min an ɓuuri kam poids hot baggoye yam lawtot ala woto fon boa na tigi ceerno mo tigi
itam ɓe jiyaani haydara wiyata wonɗo haydara wiyata nawaramɓe wiyirde la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilayhi ceerno en ceerno kono waɗi na donɗo fan to la ilaha illallah muhammadu amadou madame ba madame ba ari ko honɗum ke ceerno en kono waɗi koto ama ko honɗum kono la ilaha illallah o kuɗon ƴiiƴam yiɗon hoore okkino ƴiiƴa la ilaha illallah on tawa madame maɓɓe woni tampinta yalti o yehi sodu gol awanaɓe ɓe ko lopitani haɗinaɓe l'hôpital la ilaha illallah est ce que a townaymo ɗo ƴettoga ko babri balɗude a townay awa naade ɓe taw ka suudu taw wallen ɓe la ilaha illallah